sare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe Afrique takkusana yoni to ogo janjoli horndolde bappalela cali tagu talla makadugo butanda sare alpha touba fas ko on waktu yoni hato sewnde kame korkaƴela ene jeyay ko ɓuri mantinade kabruji mena caggala toɓoli garnoɗi toon to diwan matam kame kanela ha yogay nokkuji tuɗi diƴƴe yogay galleji jani laamu leydi sénégal ne fiɓi wadde hen balle muma mawɗe to leydi Mauritanie jagorɗo gueɗe nder leydi kame jacingol laamu kayitol ngol wo yaltini subaka hanki o wo holliti kene tolno e sukaɓe nayo mbasi pittali mumen taw koye nder diwan mo sehili babe to leydi Mali colonel Abdullaahi Mayiga toɗɗama yo won hoorejo jagoɗe leydi ndi ɗon ɗo sokel kogela Mayiga wonani karɗo cellala kono ko hoorejo jagoɗe par intérim to leydi Guinée Conakry biteɗo Bernard Ngomo kañumne toɗɗama toon hoorejo jagoɗe leydi ndi ɗon ɗo Mouhamed Beya Vogui tawete caggal leydi kene tolno e lebbi ɗiɗi wonani karɗo cellala kabruji mena manamen ha to Côte d'Ivoire, Burkina Faso, Cameroun, Nigeria, Kenya ma en jaa ha to jolama jaɓeri musidɓe tedduɓe woto godde joni jañoɗena fulɓe mbi kala ko jooti Allah ne wela kono gonga ene tawa gorel teya ko ha ko moƴƴo iwruken to kordi noro ari ko wallude en e safrude en ha moni kala yiito hen hoore muɗuma gorel teya ko ha kono ha ko wargani a wulna ndiyam ma ha wula mbaɗa hen aɗa yara aɗa yiito cellal ɓandu maɗa an joguiɗo caɗele ƴiye jogui caɗele koyɗe musoje koppi musoje ɓandu musoro mo ƴiƴam dogata e ɗaɗi muma neɗɗo tuƴiɗo AVC karƴaga e ñabbuji goɗɗi kala sa jokkodire gorel tayya joni keɓa hen ko laaɓi gorel tayya ene safa kene tolno e capanɗe jeeɗiɗi e joyi rafi so tawi a yeehi to site mabɓe internet ma janggan ɗum hoore maɗa ha keɓa ko ɓuuri hen labde on site noon mbatta ko www.goreltayya.com joni keɓa hen ko laaɓi onon finoɓe to Galoya e nder diwan Galoya kala son jiiɗi hebde gorel tayya jokkodirton koye 77 218 09 98 ko sohna Aissata Touré onon taweteɓe to Ziguinchor e ko taari Casamance kala son jiiɗi hebde gorel tayya jokkodirton koye tonggode 77 560 54 30 Ahmadou Kébé so tawi ko onon taweteɓe to Kidira e ko taari Kidira kala jokkodirton koye 77 554 75 54 e nder galle ceerno Habous Diallo e ko taari ɗum kala onon taweteɓe to États-Unis de Amérique son jiiɗi hebde gorel tayya mbatton ko +1 34 77 01 56 77 nototo on ko Abousso Kawral Fouta business onon taweteɓe to leydi France son jiiɗi hebde gorel tayya mbatton ko 06 50 99 64 43 mbadden dando faade gorel tayya nototoma ko Haruna Ngayda kettude kaburuji mon e ɗemngal pulaar Afrique, Asie, Europe, Amérique, Moyen-Orient, Océanie.
jam nyalle mon musidɓe tedduɓe amde nogase tati juko hitande ujunnaji ɗiɗi nogase ɗiɗi walla mbiyen nogase ɗiɗi juko hitande ujunnaji ɗiɗi nogase ɗiɗi yonti kumpital men ɗemngal pulaar ɗo yeeso haalirde he ko musidɗo mon guiɗo mon sehil mon Sar Abdullaahi Saar to karallagal weltare TV ha mbawon yebde nati mon ɓosoje ko musidɗo mona Saydou Abouba jeheten ko ha toon to ogo caggala jaltugola aduna ceerno Yahya Wele mo ganduɗa wonno darde mum kala ko Qur'anil Karima janginde deftere Allah teddunde rokki fittanu mum kala deftere Allah teddunde rokki ɗuma sunna annabi o sallallahu alayhi wa sallam ko renni Qur'anil Karima ɓen timminɓe deftere Allah teddunde e juuɗe makko ne heewi settanama moƴƴere e wawdemo qur'ana e yiddemo qur'ana e yiddemo sunna annabi o sallallahu alayhi wa sallam e wondemo daraniɗo diine o yiddemo almudo yiddemo almudago yiddemo kadi tigui timminde wonande deftere Allah nde ɓen sukaɓe janggoɓe e juuɗe makko kanko on woni jaltuɗo aduna o ñalawma hanki o woni aliɗo sanga juulal takkusana ko nden wo mofta ɗon ɗo cuuɗi meɗen ogo dendagal khalifaɓe diine umma islamique kala giwi e jokli ɗi kala gam tawtorede ceerno Madani Talla ceerno Mouhamadou Samassa ceerno Aliyu Thiama ceerno Cheikh Ñangto boyinaji kono ne kadi ha fenma to Louga e dendagal nokkuji ɗi kala ɓe giwi Mauritanie Sénégal yogay jokli nokkuji ɗi kala gam tawtorede wona ndeɗo henna gando Allah bawɗo Qur'anil Karim bawnoɗo deftaral teddunde duttiɗo jomuma jayde weltare TV weltare ɓiɓɓe fulɓe nenelde duwaw dendagal ɓesgu makko kala woni khalifa galle oɗo saaha mo gonɗen woni ceerno Mouhamed Yahya Wele ene wondi kadi ceerno Ahmed Yahya Wele kame dendagal miñumen kala jayde weltare TV weltare ɓiɓɓe fulɓe ne nelda duwaw dendagal ɓesgu makko kala nde jomiraɗo ɓeydata yurmede mum e makko kono ne kadi tinama toon ceerno Habous Diallo gardiɗo fedde heblo sukkaɓe Afrique président suudu men SAS gardugol docteur Abdourahmani Ka neldi toon duwaw taw kadi ganduɗa koye ballal wonande yettinde men ɗo henna ustare wonande umma islamique kala ceerno Yahya Wele mo ganduɗa gando Allah moƴƴo o ko ɗon duwontoɗen ceerno khadimul Qur'an woni ceerno Salah nonne kadi ne wondi kadi ceerno Tafsir Aw an e dendagal almuɓe jangannoɓe ɗon kala e dendagal ogonaɓe kala ha joni keddoɗen koye kabruji men ɗemngal pulaar gattaten ko ɗiɗo hen toɓoli jeppiɗi e ndeha diwan Matam ha ganduɗa yogay galleji nanni ndiyam potoji coura galleji yoga e cuuɗi safara toon to Sinthiou Garba ha fayanma to ɓokki jawe guijilona kono ne kadi ha fayanma to Janjoli galoyaɓe nonne kadi beelinayɓe ha fayanma Wourossogui yogay nokkuji kala nanni diƴƴe kewɗe no fewi laamu ngu noon ne fiiɓi wadde hen balle payodinde ɓoyata ha jagorɗo taaridi ma watton jillumoma gam joɗodade e temedde nayo e ko fawi taw ko ɓen jeeyaɓe ɗeɗo henna gueɗe laamu ngu fiɓani accude tan toon to diwan Nammarele en teskima toon wonande ko wiyete jamguel ƴiwonde yande toon e ñalbi ha ñalbi kewɗi keddi hen ma en ketto musidɗo men Alhassana Khalidou Ba mo ganduɗa astronome mawɗo no fewi kumpitiɗo ɗeɗon gueɗe maw andinen holko woni jamguel ƴiwonde ko mbiyeten jamguel ƴiwonde koko woni e holno neɗɗo rentorto ɗum Alhassane Khalidou Ba min calmini min juurimama aɗa jayde weltare TV weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine ma ate jambil ƴiwonde walla jamguel ala hen fof ko wodi noon wona jambil wona jamdi wona hayre wona he batte ko décharge électrique tan ko électron ngaji gon ɗon ina wasiya neɗɗo hoto jooɗo less lekki mawki walla less leɗɗe mawɗe kewɗe hoto jooɗoɗi hen so tawi ala no watte leɗɗe mawɗe nani coɓoƴƴi nani abbo coɓoƴƴi he an sa huuli ha huuli andi fo a walaki joɗoɗa e leydi coppinɗa jagga hoorema nanna e koppi ma mbaɗa jungini ɗum junguinɗa turɗa ndeeƴa mbasa dillu hoto kadi meme
koyno gueɗe jamdi koyno robinet hoto soktu robinet hoto sokke robineaji walla hoto meme gueɗe fati jamdi taw koyno parasewal dow to waɗi ko jamdi ɗum fof ɓuuronde bone parasewal so hande toɓata nde ina diira parasewal ma hoto fontu ma taw dadde kay ɓuuri mayde hoto fontu parasewal kadi hoto jeehe e bowal pettum peral oɗon doga walla oɗon mbaɗa fukubal soɗon jaaha kadi goɗɗodire neɗɗo fof yo woɗɗu goɗɗo on haade onon jaaha en diira e nder asman diira en toɓa soɗon jaaha goɗɗodire hakkude neɗɗo e neɗɗo fof yo won métre uji 3 sono jiɗi kadi hisde oɗon gonde otoji moon aɗa wonde oto addi oto maɗa aɗa foti nadde hen an ɓe gonduɗa fof uddon damude e uddon pallanteje ɗum ɗon kadi anduɓe ene cetti ɗum ɗon ala risque eywa yaade mbimon hakkude leɗɗe towɗe on noon e jambel ƴiwonde yiɗi tan ko lekki tooki kono noon baasi ala jaaha nder coɓoji ɗum ala caɗele kono ɗum fof sa huuli a huuli mbimi nane ni jooɗoɗon coppinoɗon e hoorema nde koye mon ɗe nannon ɗum e less koppi mon ndeeƴon oto dille noon gaccon kadi yaade e nder jor yortorɗe kaaƴe won noon e jammel ƴiwonde ɓuuri yidde fof koto toyi hono majal ɓuuri suɓade fof ko nokkuji tooɗi hono gacce sukaɓe mon kadi ina pijira bano so hande toɓata ina diira kadi bandiraɓe tedduɓe nden toɗo fof ndiyam ko wayno ndiyam aɗa ina toɓa ina diira ndiyam hoto looto e ndiyam hoto yino e ndiyam goɗɗi ɗon piscine moƴƴani sagani toɓata kadi sagani toɓata nde oɗon mbawi wadde débranché dendagal gueɗe ko fati e électrique ko wayno télévision walla ko wayno radio walla téléphone wonno ko musidɗo meɗen Alhasana Khalidou Ba astronome mawɗo no fewi mo ganduɗa ne rentinen ko fate banggue majali e digali wonande ko yaltata ɗon ko hunde masore so tawi memi neɗɗo tan heewi ko jaɗɗude so daaba ko wawi wonde kala ruppitto jeygue gasa ha laaɓa kono ne kadi daabeje moɓodirde so tawi toɓani toɓa moƴƴi ko ceerda jawdi ma kala daro banggue so tawi woni wonko yaltata e ɗiɗon digali walla majali ɗum ɓuuri yidde ko nokku gulɗo no fewi jarama Alhasane Khalidou Ba e gandal ma nurɗo ngala ha joni keddoɗen koye kabruji mene leydi Sénégal hoorejo leydi ndi Macky Sall joɗodima e ɓen sarɗi yankoɓe benno capanɗe jeetoto ɗiɗo hen ɗiɗo noon tawtoraka gam tawede ɗumen caggal leydi Sénégal teskede ñande aset nde tan tugganma waktu 16h 4h ha faynma 2h jamma gam wassodirde miijoji kame kaldigal ko fati e banggue wonande darnugol suudu sarɗiyeji ndu leydi Sénégal catal yarlitiɓe guila hitande ujunnaje 12 ngal darna wonande ɓen yarlitiɓe wirde ɓen mayɓe ɓe gandaka caggal morga hôpital mole Dantega caggal nde uddi demude mum wonande oɗon morgo kene tolno e capanɗe joyo e jeetato ɓandu ene tawitano toon he nogase ɗiɗo ko yimɓe mawɓe hen capantati e jeegom ko sukaɓe ɓe gandaka kamɓe kala ɓe mbirama hanki o taw koye dow yamirore wonande laamu leydi ndi ɗum ko caggal nde hôpital o uddi demude mum ɗon ɗo hewɓe e yimɓe gaddi hen haala mawka no fewi guddugol hôpital Dantega ha wawa fewnitede hewɓe ne tuumi laamu ngu koko yeeyi hen kene tolno e hectare uji 3 ɗum woni haala ɓurka mawnude e kala saaha to leydi France ko suka Sénégal najo goto kam woni janɗo sanga 13h
ñande asende jarano jarawo duuɓi capanɗe nayi e ɗiɗi notortoɗo inde papa sule inde papa saliou jafnon papa saliou sagora jaayi ɗum woni inde makko sanga 13h ko nden wo gaari oto makko mo hinde firgoneta ko ɗon wo yaltini martu kame jasine wonde jambere wo yagani bafala o yiɗi dajjide ngal hawre wo naati hawo yetti premier étage gendarmerie montunoɗo ñande heno woni Senghor Sane ko on wawi noddude police nde ɓen gari noon mbawi nangudemo ɗo samo tawe e juuɗe dadiɓe ɓe leydi France kono andaka kam holko jeeyi sababu ɗeɗon gueɗe sarɗi yankoɓe wallu Sénégal ma mbad jillumen walla puɗɗima ni jillu mumen yoga e galleji diine taw koye yamirore mawɗo mabɓe woni maître Abdullaahi Wadda ɗum noon ko yiddeɓe jarde ko wayno galleji diine Ndiassane Touba nonne kadi ha fayenma Cenebe Tiwawon Thiès kame yogay nokkuji kala kono kadi wo holliti on setimo neli to Touba o wonande ɓi ko biteɗo Karim Wadda ko gonowo candidat hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas e nayya so jomiraɗo haaji kajon keddoɗen koye politique caggal kene tolno e duuɓi nogas e tati ko woni e parti PDS kankon Toussaint Manga acciti golle mum ɗum ko ñalawma hanki o wo hollitiɗuma jeheten ko ha toon to horndolde taw toon musidɗo men Amadou Saar catal OM ko catal daringal heblude yimɓe nonne kadi rokkude yimɓe orientation ngaji moƴƴiɓe ɓattitima walande oɗon diwan gam yewtidde e taweteɓe toon ma en ketto e cimtol musidɗo men Amadou Saar toon to horndolde. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Sar Abdullaahi Saar weltare TV on calmina mon jurama kabaruji garannoɗen ɗo e horndolde e ñalawma aset jawtuɗo ko fedde wiyetende OM sikki ala so wiyama OM noon OM ko catal fedde tambinde ɓamtare e kisal e ndenka ko nden fedde ari ɗo e horndolde ñande aset jawtuɗo o ɓe jodditima noon e ɓesgu horndolde ɓe jubbini hen gueɗe payidinde no fewi e ñande ɓe jooɗi nde ɓe dañino suɓade ɗo capantato neɗɗo debbo e gorko ɓe joddima mumen ɓe jewtude mumen ɓamtare wuuro ngo e hoggudu wuuro ngo e kisal yimɓeɓe e ndenka mumen caggal mum noon yimɓe hewɓe tawtornoma ndeɗon jonde woni chef de village Seydou Oumar Niang on e tawtora e jonde nde ene wonan ndema e président jeunesse Moussa Demba Niang onen e tawtorama jonde nde ene wonan ndema e adjoint maire Mayra Balade Niang e goomu capantato suɓaɓeɓe président mabɓe hono Labbo Niang ene wonde ndema e adjoint muɗum Aissata Sadio ɓenne kadi dañi joɗade ene wonde catal heblaɓe capantato neɗɗo ɓe kamɓe fof ɓe jooɗima ɓe tawtorama ñalawmaji ɗi ɓe jewti hen jewte paytinde ɓamtare wuuro ngo e ɓamtare diwan o e nden ko yimɓeɓe e kisal mumen e holno yimɓeɓe foti wadde ha ɓamto neɗɗo woto jooɗo tan jooɗo jonde maire neɗɗo foof ene foti andude holno waɗata ha ɓamto e holno waɗata ha sella e holno waɗata ha seera e caɗele e holno jooɗoto ha anda ɗo woni ndenka muɗum e kisal muɗum ko ɗiɗon ñalli woni ɗiɓe jubbini ɗo e wuuro meɗen horndolde ñande aset jawtude nde weltare TV Sar Amadou Sarr. Amadou Saar catal OM ko catal bangal fayida no fewi saabu yimɓeɓe ne poti rokkede ko wiyete orientation hono ɓe mbaɗata haɓe mbawa iwde jonde ɓe paya e golle moni kala rokke ɗo jogori faade ɗo teni kadi woda ko tindina ha daña softede e ko waɗata ko kene tolno e capanɗe joyo joom galle ko noonne kadi joom suudu woni ittaɓe e golle mumen taw ko gollotonoɓe nder agence Expresso ɗum jeeyi sababu Guy Marius Sagna kame yaadiɓe mum woni frappe hande moɓodiri toon to ñiɓirde mo Expresso gam hollirde metti mumen won gueɗe ɗe potano wonde ɓe erima mawɗo leydi Sénégal nde wawata nottade ɓeɗo henna hande ittaɓe golle mumen teni kadi ala kala ko joguino so wona kañum ɓe kolliti subaka janggo saga 8h maɓe kuccodir e jaydi yankoɓe jeheten ko toon to Ziguinchor taw yen toon musidɗo men Amadou Ishaga Keɓe ko kewi toon to Ziguinchor e Casamance ko taari ɗum kala. Assalamu aleykum wa rahmatullah. Wa aleykum salam wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Sar Abdullaahi Saar a salmitama
e dennagal hettoɓe kabaruji weltare tv kabaruji garan ɗo e nder Ziguinchor Benno Bokk Yakar Gudumpa e Tanafa e simmande barasu kamɓe de ɓe jooɗima eɓe ƴeewa defet maɓɓe o kono noon ɓe kolliti tan ɓe mbi ina wayno diwan maɓɓe gollaka hay hunde ɗum waɗi ɓe dañi defet o ɓe mbi ɓe ngala toon meeɗani nomede directeur diwan maɓɓe o meeɗani nomede toon ay député meeɗani nomede toon ay ministére ɗum noon woni defet gonɗo ɗon o yo président de la république yo yeccitoɓe ko ɓuuri yawde yaccade ina wayno PIDC ni e hoore mum ala toon no ɓuuri hewde toon ko case de santé foore Ziguinchor ina wayno hanki ɓe ñalli ko tutade leɗɗe ɗe sukaɓe worɓe rewɓe ɓeɓe ƴetti ɓe ina wayno ɓe tutima ujunnaji 5 likki e nder wuro ngo takko taliji ɗi ɗum noon so tawi en ummima ɗon kamɓe Pastef naɓe ɓe mbaɗi réunion maɓɓe hanki ɓe mbi kamɓe dey maire maɓɓe Ousmane Sonko ko haali ko candidat ko eɓe jaadi hen haala ka hay goto to bonno haala ka ina moƴƴi so en ummima ɗon jehen to tournoi to e Thila eɗen gandi hanki jaggodirno ko Balingoya e Dabbe ina wayno goto fof dañi ndiga noon woni goto fof dañani haydara ko ndiga e ndiga woni 0 e 0 so tawi hande noon hol yontaɓe ɓe mbi ko Thila yentude wolumnere ɗum noon mbotto ko janggo so Allahu lamɗo jaaɓi kamɓe mbañ caggal so yimɓe juuli takkusan ɗum noon weltare tv musidɗo mon Ahmad Issa Keɓe gorko mbotto kabaruji ɗo fuɗo radio Zigui FM jokkodirde Sar Abdullaahi Saar yo Allah ko walde jaam Amadou Issaga Keɓe sa yi tan dabɓe waddama ndiga tan jeeyi sababu ko Siley DN Jibril DN ɓe duttiti koye aadaji mabɓe nde tawno so tawi ɓe pettanno bala ɓe kewi fasnude ko barmeji ñebbe ɓen fettoɓe looteɗam ndiyam ɓe corɓine hen aɓe mbawi gagnade kono guila tan ɓe puɗɗi yebade ɗin aadaji ɓe batti fiyede to banggue foot koyguel sengi wi toon to leydi Sénégal paɗen koto Mauritanie landa insafa ko landal laamu ɓe kolliti weltare mabɓe mawde no fewi faade hoorejo leydi ndi Mohamed Cheikh Al Qazwani ɗum ko caggal nde yaɓɓiri koyɗe mum e nder booli kay hayɗi caggal nde diƴƴe gaari toon ɗe ganduɗa mbayri teskede gam jippugol ɗeɗo henna diƴƴe ɗeɓi waade tan kono hakkude liw e jeeyal sagande jeeyal resi liw ne famdi kono kandi toɓo jippi kamɓe kala ɓe kolliti ɓe meeɗa yiide hono ngoɗo henna toɓo liw wi meeɗi nande ma mumtanum wi no ngoɗo toɓo wayri jippade ko nde jibina ndeke firti ko liw hecci ndeke hay jeeyal kame yummuma e bamum e tanum jeeyal kala ɗum jeeyi sababu noon hewɓe kolliti teskaki ngoɗo henna toɓo jippade kay hayde ko taari ɗum kala kanko hoorejo leydi ndi noon wo holliti hen wonande suno makko mawɗo no fewi ko boni ko kono kadi wo holliti darde maɓɓe keɓɓito gueɗe kewɗe teni kadi oɗo saaha galleji kewɗi puɗɗima fofde kenal lakkitare ko fade banggue diƴƴe tuñnoje kono kadi oɗo saaha ɓe kolliti balle kewɗe ma mbaw yettade ha tenti ɓen bonñiraɓe hena nokku goɗɗo faabaɓe subaka hanki o ko finoɓe toon to ACJUJ ɗum noon ko gendarme ɓe hewɓe nelaɓe nder oɗon diwan ACJUJ noon ne tawe nder état mo inchiri caggal toɓoli jippiɗi toon jamma hecci hanki o ha fenma subaka hanki o ha galleji kewɗi nanni ndiyam wi gardiɗo diwan o woni Ahmed Wuldu Yaquba o holliti so tawi kay wonano ɓeɗo henna gendarme ɓe ene gasa gueɗe kewɗe ma bon toon kono kadi ɓe erima laamu ngu nde ɓurata wawde yaccade e balle wonande ɓen jayyaɓe e nder ɗeɗo henna diƴƴe jagorɗo gueɗe nder leydi kame jatingol laamu mo leydi Mauritanie o holliti sukaɓe nayo joolima nder ɗiɗo henna toɓoli taw kadi koye diwan mo Sehili Babi kanko jagorɗo kadi o holliti goudron lawol Sehili Babi Ambota kañumne koko boni o holliti pont barrage mo latta ha oɗo saaha pont woni tigui koye kulhuli mawɗi no fewi yimɓe nde ɓurata wawde rentade faade to nokku biyeteɗo bomi deta ɗum noon ɗiɗo nokkuji kala ko nokkuji ɗeɓɗi hulɓinade no fewi tene kadi o holliti galleji kewɗi nder guittima e nder commune mo Takbara won galleji kewɗi jani toon taw koye ɗiɗo henna toɓoli jippiɗi no hollitiri wonande météo mo leydi Mauritanie ɗo e ɗeɗo henna balɗe ne tijja ma diƴƴe kewɗe jippo e lamorgo
leydi Mauritanie ko tari ɗum kala somale ko cetal tambingal ko fate bange kuɓɓama leydi ndi ɓe neldi ɓatake hanki wonande ɗiɗo wasɓe pittal men taw koya masuji kura e nder noksoɗe hoore mum koye legal Daaru Naim kame legal Laksara ko ton ɗen gueɗe mbaɗi kono kadi ɓe kolliti ɗen kuraji kewi tigui addude bomaji bomi après kewi addude jayiya koye ɓen waɗoɓe ko fati banggue guyka kura woni tan mbaɗa trafic kura taw kadi no mbaɗirɗani fewani walla on mo gadduɗani fewnanma fewani taw kura o no lelnirani wona hunde fewde saabu eɗen gandi kura e ndiyam wona hunde yaadore so tawi kura e ndiyam memodiri so tawi a memi ɗon tan walla tuggima e ngal ɓalala walla tan koyngal ma fayima hen sa renaki tan ko ɗon ɓernde ma heewi dartade ɗum noon aɓe ndentina yimɓeɓe yoga e gueɗe so wona tan jomumen pewnita gurdam mumen ha moƴƴa nuwa debo caɗele teskaɗe duumiɗe ko caɗele kuppiraji ndiyam ha hande ɓe joguiɗen caɗele ɗon ɗo ɓe kolliri ko fate banggue métre cube de ndiyam hande woni série ha ɓurti yaadi hen kadi kuppiraji courant hakkude Somelec kame SN2 ha hande ɓe keɓani hen ko ɓuuri labde ko fate banggue ɗiɗo hen kuppiraji jamma e ñalawma téléphone hakkude hoorejo leydi Mauritanie woni Mohamed Cheikh Al Qazwani kame Abdel Majid Taboun hoorejo leydi Algérie on téléphone noon ko mawɗo leydi Mauritanie noddimo gam duwanademo wonande ɓen ustiɓe e cumuji musɗi bannoɗe yontere yawtunde ha e nder leydi ndi kene tolno e capanɗe tato e jeetato neɗɗo mbasi toon pittali mumen to Algérie ɗum jeeyi sababu neldidde hakkude ɓesguji leyɗel ɗiɗe o holliti kamɓe kala koɓe neɗɗo goto kala ko hefti ndiye leydi woni ko hefti leydi wonni ndi to leydi Mali colonel Assimi Goïta toɗɗima hanki colonel Abdullahi Mayiga jagorɗo leydi ndi toɗɗama oɗo saaha woni hoorejo jagorɗo leydi ndi kam woni kadi tambiɗo konngol laamu ngu wo lomti noon ko Shekela Kogala Mayiga o mo ganduɗa wona karɗo cellal jogui ko AVC caggal nde yontere yawtunde ɗaminanoma ma hebtu cellal mum kono oɗo saaha teskama ha hande woni koye safara kankono wo toƴƴira ko haade on dañji jaam so on dañi jaam arta e place muɗɗuma jagorɗo irakien hakkude leyɗele woni Hassana Amir Abdullah fuɗɗi jilmum hande gila tan nogas e joyi lewru août hitande ujunaji ɗe nogas e goho ko toɗɗa e golle wo yillake nder Afrique ko hande altino woni koyngal makko gadingal yaɓɓude to Bamako lamorgo leydi Mali ngam yurnitade gueɗe dendaɗe hakkude leydi Mali kame Iran e jokkude enɗam kam e golle kala hakkude leyɗele ɗiɗi ɗe armée leydi Mali holliti wi noon ko colonel Souleymane Dembélé Dripaw holliti wonande nogas nduɗo hen lewru ɓe jaltini dingiral haare kene tolno e capanɗe jeeɗiɗo e jeegom taw ko ɓen joguitiɓe arméji taweteɓe to hakkude leydi to e nder régime mofti sego kame Douenza kala o holliti noon koni koɓe jeeyo gañima hen kono nden fiyande ko fiyande nde ganduɗa ɓe jaltini dingiral bawɗi kame sippiro kala ɓen joguitinoɓe arméji kene tolno e capanɗe jeeɗiɗo e jeegomo neɗɗo caggal nandirala kene tolno nogas e jeegomo ujunere taw ko ex combattant joguitinoɓe arméji nattude ɗumen e armée leydi ndi caggal nde nandiral ngal waɗi lewru mayduɗo hen nandu wonande cetal toppittoɓe oɗon fannu darnama heddoto tan ko oɗo saaha noɓe mbaɗirta haɗen gueɗe kala ɓuura yuɓɓude rewde lawola o waɗino kaso kene tolno e lebbi jeetati ɗum ko caggal nde o nanga o wedda to kaso mo Bamako Koura kanko on gonnoɗo jagorɗo diine ceerno Ahmadou Oumar Hasse Diallo mo ganduɗa kan wonno jagorɗo diine laamu Ibrahima Boubacara Keita caggal laamu minterde tuumimo birtinde yogay koppareje wo yalti ñande 17 lewru août o saaha mo gonɗen caggal nde laamu leydi ndi haɗi cimmogol chicha kame yeeytu ɗum kala weltare wonande jinnaɓe
ɓen sukaɓe simmotonoɓe sisa caggal ɓe kaɗama ɗum kono kadi ko mette wonande ɓen yeeyoɓe e wiide biteɗo a sumano tarawore ɓe kolliti kala ñalawma aɓe jeeyanno ujunnaji nogas ha ujunnaji sappo taw ko ɓen simmotoɓe sisa gila haɗa noon ha yettiɗo hen hay mbuuɗo ɓe natti dañde hen seftinɗon yontere yawtunde laamu leydi Mali ƴetti pellital nder leydi ndi kala dartinde jeygu 600 kono kadi simmade koɗona huuɗo taw ganduɗa ko huuɗo wattego eno comme appare ni jogoɗa jardugal ne waɗi raccord aɗa fooɗa aɗa wukkita cuurki urki ɗe waade no latini kono kadi ɓe kolliti kala nanngaɗo ni yeeya walla ne simmo ko balɗe sappo kaso joɓa ujunnaje 4 mankuɗe temedde 4 mboɗo sen gewi to leydi Mali koto leydi Guinée paɗen FNDC hanki batu maɓɓe ɓe kolliti ñande nogas jeenayyi nogas jeenayyi nduɗo lewru woni lewru août ndo no gonɗen koɓe yuɓɓinoɓe seppoji mabɓe nder leydi ndi kala kono ne kadi 4 lewru septembre faandu ha fayenma 5 septembre faandu kala ngam jokkude haare mabɓe faade CNRD ngam CNRD wasde ɗum ɗoftade kuule sarɗoyeji leydi ndi ko fate banggue dialogue kaldigal e heɓanade artirde laamu ngu e juuɗe civil en ɓe kolliti koɓe jokkoɓe seppoji mabɓe ɗum ko caggal sappo e jeeɗiɗi nduɗo henna lewru ha waɗi ɗiɗo wasɓe hen pittali mumena to leydi Guinée woddumba ko lebbi naya kanko on gonnoɗo gardinoɗo catala seni ko fate banggue tambingal sungoji leydi ndi kono ne kadi wonino jagoɗo leydi ndi woni Lansina Camara beddonoɗo e kaso gila tan nogas e jeetati lewru avril caggal nde heeɓi toon Moussalla nawa to hôpital Ignas Dana mo Conakry ko toon wasi fittade makko taw yaltinimo aduna ko AVC kono hewɓe kolliti ma gudditen loskoji mumen caggal wo tumano ko dirtinde jawdi leydi ndi to leydi Guinée colonel Mamadi Doumbouya toɗɗima biyeteɗo Bernard ngumo kam woni ɗo saaha mo gonɗen hoorejo jagoɗo leydi ndi wo lomti ko Mohamed Beya Vogui mo ganduɗa kene tolno joni lebbi ɗiɗi ne tawe toon to Italie Rome ene jokki safara muɗum o toɗɗira noon ko haade on artude kono ɗo saaha mo gonɗen hewɓe e jaydeli leydi ndi bindi ya taw o yaltinaka gouvernement o ha laaɓi to leydi Côte d'Ivoire Simon Bagbo darni landa mum woni parti politique mo inniri taw ko MGC woni génération courage to banggue heblanade haare hesere woni combat keso ko fate banggue ɓamtude politique leydi ndi ɗum noon ko caggal nde beldala noddita e nder leydi ndi haɓade accident je nder leydi Côte d'Ivoire catal darna ngala tettude permis ɓe puɗɗima tettude yogay permis kewɗe no fewi kene tolno e capanɗe jeetati permis woni koɓe tetti ɗum ko teskede kala chauffeur mo ganduɗa moƴƴinani dogde mum walla kewɗe accident ji walla mo ganduɗa no dognisni fewani permis mum koko tettete woni hen tetta ko ha laaɓi woni hen ko lebbi tati woni hen ko lewru woni hen ko duuɓi sappo e ɗiɗi woni hen ko duuɓi 5 woni hen ko lebbi sappo e ɗiɗi woni ko permis mumen tetta to Burkina Faso diƴƴe kewɗe jippi toon ha ganduɗa lawol Wagadugu Bobo Jula Sow ɗo saaha ko diƴƴe ɓole goni hen subaka hande o dognoɓe autoji kewɗi kaɗama yaade hen ha diwa o saaha mo gonɗen to Burkina ko fo gendarme goto tampinnoɗo sukaɓe rewɓe kañum jaggani jagguida e nayo ɓen ɓe o wadduno malde e kala saaha ɓe mbaɗa créé comme no haare ni e nokku bar kanko on gendarme wara mo ɓorni teni makko mo jogui fettel wo tetta sakuji rewɓe kame téléphone aji men kala o wattinto ko fiide jomumen o naate juuɗe caggal nde plante heewi e dow inde makko to Cameroun gouvernement leydi ndi haaɗi kala ken wiye produit gojjinowo nadde leydi ndi ko wayno heesala e ko nandi hen nadde leydi ndi e yeyde kala jagorɗo santé leydi ndi heeɓino ɓatakuji menace ko saabi haaɗi ɗum tuma noon waɗi ɗin message uji ko ɓen yeeyoɓe kono kadi kala jaggira ɗum koko teddi koko fawete e dow muma to Nigéria Emirates Airlines ndiwowa muɗum hollitima dartina ya ngara hakkude Nigéria kame Émirats Arabes Unis jeeyi sababu ko wiide gardiɗo ndiwowa ka to banggue Nigéria ɓe kolliti wonande mone hakkude naira kame dollar oɗo sahane sattina fewi ɓe kolliti so tawi ko capanɗe 65 million ko preje dollar
ɓe kewi weccirde ɗum ene ɗum ko million ngaji sappo dollar ɗum noon firti ko ɓe gollanta tan ko wonande Nigéria ɓe gollanani campagne o ɗum noon ɓe dartina yangara mabɓe ɓurata wonande ɓe jaam to Somali attaque jango wannogo jamma aljumane jofi asre nder hôtel mo Hayata hôtel Hayata wonti hôtel Mamata ɗum ko caggal jango wango e nder lamorgo Mogadiscio wonno mayɓe hen ko sappo e tato limore mabɓe ɓeydima ɓe jeeya ɓe jettima nogas taw kadi holliti waɗi ngun jango ko shebaba catal jihadiste en taweteɓe e nder leydi ndi to Kenya hayla udinga jaaɗo lawol joyɓi wala ƴamde lefol laamu ngol lawol kadi gañaki holliti metti mum joƴƴini ɗereji muɗum to cour suprême ngam wullitade toon wonandiɗo hen sungoji aɗi mbaɗi guyka sengi wi Afrique koto joolam jaɓere Singapour ko mamiraɓe men ɓe mbanno ngam harminde dewgal debbo e debbo gorko e gorko hoorejo jaagoɗo leydi mabɓe hanki biyeteɗo Hachina Longue miccima hen kañum e gouvernement ɓe kollitiɓe ƴeewa so mbawi ittude ngal kuulal beele ɓe jaada e aduna o woni gorko e gorko debbo e debbo tawa ene mbawa resondirde gouverneur Amérique goto e nder leydi Amérique état ji Amérique yillo yima to Taïwan ɗum ko caggal tataɓo e nder leydi Amérique gardiɗo chambre compte jillinoɗo toon to Taïwan haadi metti Chine caggal mum délégation Amérique naɓe yillinoma toon hande ko gouverneur goto e état ji leydi Amérique kam yilli toon gam kaldigal hakkude jeygu leyɗele ɗiɗi ɗe kene ɓeyda mette hakkude Chine kam e Taïwan ha fayenma to États-Unis d'Amérique Pakistan subaka hande o ko moɓodiral manggal no fewi taw ko yaadiɓe parti ex premier ministre woni Imran Khan jaggaɗo taw kadi ganduɗa ko caggal nde waɗi discours makko discours noon police tuumimo hen ko haalde mum konguɗi bondi kame suudu tambiɓe ñawoje leydi ndi oɗo sawa mo tawi juuɗe dariɓe noon kolliti ma ceppu e nder leydi ndi kala zappone heeɓo neldude kene tolno e ujunere missile taw ko ɓurɗi wawde woɗɗoyde keerol hakkude mabɓe leydi Chine ɗum noon ko yidde tambade nden kay kisal mabɓe gila tan haare hakkude Russie kame Ukraine Asie oɗo saaha wona leyɗele deƴƴe kame nandirala musidɓe tedduɓe ɗum ɗo henna wonno kabaruji garanɗena kekiɗe hande o ɗo yeeso andirde he ko musidɗo moon guila moon sehil moon Sar Abdullaahi Saar keɓti malaki jaam yo jaam Allah hiranena